nga barkeji serndele delfo e barkeji almagurguna bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe bandiraɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare bandiraɓe yeɓoɓe Windere TV min calmini on e inde min mani on e jettode no gadiriɗen wadde e kala subaka daka so en juuli subaka ha en gasni en birdi ceerno hokki ɓe hokkatno wirdu janggannoɓe ɓurana ɓe janggi eɗen kewi nadde e rendo ngo namdodirane mumen holno ɓe jiiri daka o ha tengti hande eɗen dardi ɗo e gorko mo Sinthiou Bamamɓe eɗen jiiɗi namdademo holno finiri subaka hande e daka o caggal juulal wirdude nde ha hande ɗo gonɗen ɗo holno yiiri ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godini Allah ina alamu ay ko moƴƴere tan woni ɗo ko moƴƴere tan woni ɗo gati hay mo yiɗi ɗum ɗo en andi ɗum ɗo ko Allah tan wawi wadde dani wona neɗɗo ko Allah tan wawi wadde dani gati minen alhamdulillahi rabbil alamin hikka waɗi ɗum ɗo duuɓi capanɗe joyyi hikka mbaɗata ɗo gati puɗɗimare ɗo ko 74 guila mboɗo nangge junggam mboɗo adde ɗo ha hande ɗum hande 50 ans ɗum ko yettata Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah duuɓi capanɗe joyyi ara ɗo guila aɗa famɗi a wawana hoorema ha hande a wawni hoorema mais hande e oɗo daka mo ganduɗa gonɗen koye hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi holno jiiruɗa hande daka hikko e kesam magu gargu hen. eyyi kesam magu ngu ko moƴƴere tan wonande windere nde gari hay mo yi ɗum ɗo enen ɗum ɗo ko Allah tan wawi wadde dani gari mo jiiɗa foof ene welti ene weyti kadi mo jiiɗa foof won nangui goɗɗo ko hoore mum won noon jeyaɗo Allah o addiri ga yimɓeɓe ko yo gon potal yo yimɓeɓe yo gandu fodde sa yi ko fotino ministre walla neɗɗo mawɗo walla neɗɗo joom arsugaji aduna fof yo leloye leydi walla yo leloye dague walla yo leloye e leɗɗe ko pour ha neɗɗo o wawa helde ɓerde mum anda yimɓeɓe fof ko gotum donc pour sa ruttima mbawa kala fof sa yi miskino walla bande honoma pour mbawa wallude ɗum ko ɗum noddi ga yimɓe saabu a yiyat goppuɗo immeuble mum ara ga ene waala e sakkiraji. Très bien hol erago ma e wasiyama ha tengte yonta hande o kadi holno ɓe mbawata arde ɓe jeyte e daka. eyyi eragam hande tan ko neɗɗo foof ene ñaaga yo ar ga gari sa ari ga ko moƴƴere wonandema ko moƴƴere wonande leñol ma ko moƴƴere wonande windere maɗa gari sa ari ga ko famɗi foof ko mankuɗa limane billahi ko foof ma wol ko ɓerde ma nde miiji ma andu ko Allah ko tan woni gonga caggal yettude Allah ko julde rasoul sallllahu alayhi wa sallam Allah baɗo ko weela waɗa nde weela waɗa nde welira Allah waɗini en weelame mawɗo no feewi e tawtorede nde ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryam tawtorede Daka Madina Gounass gowɗo wadde guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi eɗen gandi kilifa men diini mawɗo mo ganduɗa ko responsable kol dokkade gueɗal mbo Allah hokki gueɗal ha timmi e nder leydi Sénégal e Afrique woni ceerno Siraji Mouhamadou Siraji Dini alhamdulillah rabbil alamin o firi ɗo damal ngal ganduɗa yimɓe ene timto o remi ɗo lowre nde ganduɗa bandiraɓe fof en naftoro hande noon jooɗi hen ko mawɗo kilifa mo ganduɗa nodduɗo jamanu noti hono ceerno Amadou Tijani Ba bo Madina Gounass ko ceerno men tigui dokkude men lawol Tijani alhamdulillahi rabbil alamin caggal eɗen kuccodiri e ayaw Windere TV ko ayaw ɓoyɗo rewdade golle baɗe ni surtout noon e golle Daka Madina Gounass en tawtaram Daka o guilno ummiɗen Dakar lamorgo leydi Sénégal ñande aljuma kirdiɗen toon Allah addi en ɗo balɗe ɗiɗi hande sen beela mbiyam ko subaka ɗiɗaɓo Daka woni altini nogas e jeenayyi avril 2024 subaka o waɗi fayida no fewi en teskima e nder Daka o ala manka woni hen wona ndiyam wona ñamde wona yarde wona kadi ko wiyete ko sécurité alhamdulillah rabbil alamin sécurité ene ari bang yo bang ndiyam ene marsi bang yo bang ko faati ganduɗa ko e kaɓirɗe kesse ke mbiyete ko e internet ala ko manki pop tabarakallah machallah Allah waɗi hen ballal mum e duwaw jabaɗo ala ko manki ɗo yettere Allah kadi guila puɗɗiɗen ɗo e Daka o yettere Allah ala foof ko jiiɗen caɗele wona haare wona birwi neɗɗo foof ene yurmo neɗɗo gonɗo e sere mum ɗum noon Windere TV a ɓooyi rewdede kono hande kadi yanti hen a dañi ndam musidɗo men Oumar Doro Komi e musidɗo Issa Diop Allah jarama on jarama en jiino nden internet ene aranno kono waɗatake gratuite kono hande internet ko connexion gratuite connecteɗa ha Daka o gasa tawa yoɓora hay mbuɗ ɗum ne kadi koko hunde hesɗude e Daka hikko ko noon tigui alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo foof so tawi a yii ɗum andata ko duwaw jabaɗo ballal Allah nela ɗum e ballal ceerno Amadou Tijani Ba Madina Gounass omo wano wonde ceerno tan o haɗa ɗon kono o woni ceerno o rutti o woni jaggodirde yimɓeɓe bajotoɗo yimɓeɓe ballidiro yimɓeɓe hay moyen makko omo jaltina waɗa e nder yimɓeɓe ɗum saabi kalɗo neɗɗo mo ganduɗa joguiɗo responsabilité yagal manggal ari ɗo wayni gratuit mbiɗa ko wifi o ala kulli halin eɓe mbaɗa ɗum saabu teddugal mabɓe e ceernajo ɗum no Allah jarama on jarama bandiraɓe Nil Sow konngol mon ummo ɗo e Daka bo Madina Gounass ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyonkoɓe ayaw Windere TV
ko ɗum min gaddan noon e subaka Daka hitande ujunaje 2024 en ji no Daka o sifori gueloy fuɗɗode ha ɗo ɗum noon min mbi tan mamin jokku rewindenade on kala ko Daka o harjini e huccidde bandiraɓe e yimɓeɓe e namdade ɗumen holno jiiri Daka e holno gurdi e Daka en kettima ɓeɗo haalanɓe en Daka guila suwa keblogol mum ha no Daka wurda kono noon kadi caggal Daka nde wonno ko dawe tati waɗi dawal garnal ngal ko hade Daka e nder Daka caggal Daka ɗum noon enen foof en jiiri noon to karallagal to walla mbiyen to caméra to wonno toon ko Oumar Dor Kume gaye micro go ko Issa Amadou Diop Idi Kane min calmini min juurima ɗum noon haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jarama ñi fi jeyli ɓe ɓiddi jejjune da amata nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam